nduɗo ko lewru yurmende wiyete ndu saharu ramadana nduɗo ko lewru yurmende wiyete ndu saharu ramadana wallahi yo Allah yaafo kala julɗo korowo lewru ramadana wallahi nduɗo ko lewru yurmende wiyete ndu saharu ramadana wallahi yo Allah yaafo kala julɗo korowo lewru ramadana wallahi yamiramo hoode ndu lewru kala jiɗɗo naate aljanna suwaari tafsir kaalo wi holko addanma namdade wiɗani maayde o heɓe meeɗa kaaɗeki maayde o kaana asawka faamide ɗum addani kam ñaagade eyyi ɗum woni kaalal o Idriss innani ileyka haajatu mbiɗa jogui kadi haaju goɗɗo o ñaguino ko waɗede wurtinede Allah waɗanima ɗum e wi kadi mbiɗa jogui haaju goɗɗo e malko mawɗo wimo ko holam o yatta tarfani ila samai ha ngabbina kam dow asman yanzuru ilay hawi ndaaroy ko woni asaman ɓe ndaaroy aljanna ɓe ndaaroy jeyngol Allah yamirimo yo waɗ ɗum falamma qaruba minan nar ndeno ballima jeygol faami falamma qaruba minan nar qaalo wi li ilayka haajatu o wi mbeɗa jogui kadi haaju goɗɗo qaala o matumi koye holko jidda o wi sa tasalu malakan hatta tambo abwabaha faami e ñaagoɗa maleyka ala e uddita dammude ɗe e mi yiya jeygol e hokka ɗum kadi yi jeygol aljanna kadi o yii ɗum fa sahaba bihi o yehi nder aljanna o waɗa ɗum visite o naata o ƴeewa nder to o uditana dammude o naati nder aljanna summa gaalaɗo malkul mawti ukhruj wiyte uudo ila magrib yen hankadi duttuɗa to gonnoɗa duttuɗa aduna fota Allah kadi sajel o nagi de sisogoɗaji koye ɗo kay wona beeɗi a faami o nagi ɗo lekki a tiiɗ eyi ko gaalo ukhruj minha oyi ko yalta o yaha mi yalta o jaggi lekki a tiiɗ ko basallahu malakan hakaman baynahuma Allah nini malayika yo ya ñaawoyam hakkude makko ha joni malkul mawti e Idriss ko gaalo ɗum malkul mawti malaka la tahul o yaani holko hanma yaltude Idriss qaala inna Allah taala a wi Allah wi kullu nafsin zaiqatul mawt kala fittani koko meeɗata maayde min mi meeɗi maayde e Allah wi o yimminkum illa wariduha ala fo e yimɓe sowona ɓe natata ha joni ɓe ndewaɗa e jeygol min a holli kam jeygol wi a faami ɓe rewi siraji Allah wi wa ma hum min ha ɓe mukhrajin natɗa aljanna yalta min kam minaari woni sakude woni Allah ko waɗi Allah booseyaka ceerno Mamoudou Diaw waɗi Allah booseyaka fa wallahu ila malakul mawt Allah wi malayika mbawi e accumo toon ko yamiroramo naati e o accama tiyama gonɗon ha hande a faami kanko wayi misal o waɗama ɗon ɗon wurtinama ɗon o naati aljanna o naati law o porfiri a porfiride ceerno Mamoudou Diaw waɗi Allah booseyaka ka woni o heeɓi goom e dalilaji bonnoɗi waɗe ɗi fof o waɗanama a faami woni wa amri la tahruju minha Allah wi e yamiroram moto yaltu ɗon o yama fo hayyum hunaka mo wuuri ha joni mon toon a faami nden so goɗɗo wonno kam so wiyam malko mo remi malko mo wonno ko ɗogal kala yimɓe sewi sabima haade wallahi a faami ɗum woni Allah wi ulaika ɓe haalaɓe ɗo alladina woni ɓen an amallahu alayhim Allah nemiriɗe dow makko Allah waɗaniɓe nemaji min annabiyina e annabagal ɓeɗo haalaɓe ɗo a faamine ila Zakariya en Yahya en ha yetti nela a faamine e Ibrahima e ɓesgu makko haalama ɗum Allah wi ɓeɗo ndeɓe mbaɗaniɓe annabagal alfamine Allah wi min zurriyati Adam e oɗo Idrissa noon o jeeyaɓe ɓiɓɓe Adam min zurriyati Adam yalta koye Adam o wi Adama siisu jibinimo e siisu wona ko annabi Allah wi o mimman hamalna eɓe min jonno ma nuhin wondude annabi num e woni annabaɓe kadi yalta koye annabi num annabi mumin ɗon e laana e Ibrahima yalti koye annabi num
annabaɓe en ɗiɓe fof jaltu e ibrahima allah wi wa inna min chiati ila ibrahima is jaa rabbuhu bi qalbin safani e ibrahima yalta ko en num allah wi min zurriyati ibrahima ina jeeya kadi e geñgol ibrahima ɓiɓɓe ibrahima ina jeeya hen ismaila ishaq e yaqub ɓen annabaɓe hewɓe ila e yusuf en aya ayyuba en ɓe allah faami ɓe fof ɗon jalta e faami yunus en fof jalta ko ibrahima faami allah wi mo israila e ina jeeya kadi ɓiɓɓe israila wiyete israila ko yaqub faami ina jeeya hen moussa yaltoy ko yaqub kañum e haroun e zacharia e yahya e isa ɓe fof jaltoy koye banggue yaqub ko tanu ibrahima ina wayno annabaɓe hewɓe jalta ko ibrahima kanko woni abdoul anbiya faami allah wi o man hadayna eɓe jeeya e ɓe pewni ɓeeɗo o mimman e o mimman haɗayna ɓeeɗo ene jeeya min pewni wajtabayna min cuɓiɓe min laɓiɓe e faami allah suɓaniɓe hoore mum faami allah wi ila tutla so tawi dursitama alayhim e mabɓe kamɓe ha joni juuɗi gonɗinɓe alqur'an ayatu rahmani ayaji allah haruɓe ɓukko sujjaɗanɓe cujja bugiya ɓe goya allah خلق الله ɓeeɗo annabaɓe moƴƴuɓe haalaɓe ɗo allah wi fa halafa lomti min baɗihim caggal maɓɓe halfun lomtiɓe bonnuɓe hay laamo no suɓniri ni to banggal nahwiyankon ina andirma lomtiɓe ɓe ɓe moƴƴinani sinno wino ko halafun ina wawi taw ɓe moƴƴini lomtiɓe kono halfu ko lomtiɓe bonnuɓe mana banggal nahwiyankon fami lomtiɓe bonnuɓe ɗo ngal gari caggal ɓeeɗo annabaɓe allah wi ay adamu salam andindema wonde ko bonnuɓe kadi allah wi hen adamu salam fami ɗum woni allah wi ɓe bonni lomtugal ngal no ɓeeɗo mbano moƴƴude e wonde jeeyaɓe allah e hudde allah lomtiɓe ɓe bonni allah wi adau salat jiiɗi ɓe gacci juuɗe woni yahudiyankon e annasara allah wi wattago shahawati ɓe ndewi e belammaji e tuuyoji e goofi allah wi fa sawfa yama yalgawna ɓe kawra gayyam goɗɗo cangol wo waɗi wiyama ko cangol fi jahannam ngol woni ko jeygol jahannam famine e ngol ɗon ela sallah sallam wi ɗuggeni maggol neɗɗo so wellama hen ina yaha fodde duuɓi temedere wettiyaki ɗuggeni cangol kuɓɓin e allah wi ngol woodani famine sawko yalgawna gayya famine e ɗum woni allah o toyo wi illa man taba so wona tan tuuba wa amana o gonɗini allah wa amila salihan o golli golle moƴƴe o rutte allah allah wi ko ulayika ɓen yadkhuluna aljanna koɓe naata e aljanna e wala yuslamuna ɓe toñirtaki ussanede moƴƴi cheyan hay hunde e baraji maɓɓe allah wi jannati adani wodaniɓe aljannaji ñiiɓal famille so ɓe naari aljanna ɓe ñiiɓat toon e alleti on aljanna waada arrahmanu mo allah foɗani ibadahu jeeyaɓe makko ɓe gaybi e birnal en jiyani kono allah ene haalna en ene foɗani en te en jiyani on aljanna on woni mo juuɗo foɗana yo allah watten hen e innahu ko woni fi kana laatima waaduhu foɗore allah e darga e naatde aljanna ma atiyan koko ara allah ko foɗi ko koko ara e allah wi la yasmauna ɓe nanata kamɓe naatɓe aljanna fiha to aljanna lawan meranteje toon haalullaji kecce ngalaɗo famide jewɗon lamin yamade e mesiya ɗum ala ɗon e jewɗon hankkadi mbaruji caga ɗe e ɗum ala ɗon e illa salama ɗon won toon tan ko konngol kisal a faami salaman e so malaikaji ngari e maɓɓe wiyaɓe salam kamɓene soɓe calmodira salam tawno ko nemata e belemma wontoon salam tan kisal tan ko ñamɗon e nooso nayi wetaaki fawguetaaki
heydataake ɗomɗetaake tampetaake salam to e alfaami Allah wi wala hum woodaniiɓe risquhum arsugue maɓɓe fiha to aljanna bukratan subaka wasiyana kiki jamma e ñalawma Allah ina arsukinaɓe ɓe gadrihima fi dunia fodde no neɗɗo ñaamiranno ko aduna so yontiran a addane subaka so yonti o addane kaf addane e tewo ñaam e bottari ko defaani e hirande afaani leysa fil jannati nahara ala to aljanna to ñalawma e jamma toon ko leera so woni toon e annoore duumiiɗo e wadde bukran wasiyano fodde ko gaasa aduna e sahaa mo ñamanɗa so yontiran gaddanɗa faamide si sohnaɓe ɗe pewrito cewran no guuɗa tan ha moƴƴi te wadde ñamata ha faamide aljanna no weeli ala toon kay fof no woɗɗi eyyi ɗum woni fa innama yarifuna leyla yimɓe aljanna gandir so jamma bira khayil hijab wa aglaqil abwab so jamma yonti tan dammude de tan guddo so ñalawma ari tan jammuɗe ngudi koko régla no feewi waɗa famide comme no sono a famide so on heure yonti tan donc gandirta jamma ari mala ñalam kono ko liwiyata noon hono ko Allah waɗi leyɗele won nokkude ñaarata a yira naange e jiira naange no lampaɗa e anda jam anda ñalawma sona e heure ma ɗumga koye kalisaji Allah ko karaw Allah ko hacci e aljanna ni jamma ala ko ñalawma ala na hakkude Allah wi tilkal jannatu on aljanna mo kalden ɗo alliti woni on tuurisu momin dontinta min ibadina e jeyaɓe amen man kana taqiyan on laabinoro no ɓuuri Allah kala kurnoɗo Allah dontinte wona aljanna yo Allah dontinen wona aljanna yo Allah watte hen fani e nuurisu on ɓuuri fewde filde e wa nadara aya garowo jippima lamma taakhara alwahyu ayyama wahyu leyli arde fodde balɗe wahyu arani fani wahyu taƴi wayri arde ene laaɓa sallllahu alayhi wa sallam fani ha heɓere nde mbi Allah gaynimo haala en jangin ɗum naane Allah wi hay sino maaji jeeɗiɗi ɗe mbattama ndungu neɗɗo ɗe gonti kul wawa gaynude haala o wi ma manaka an tazkuruna jibril ali nela sallah sallam e nelaɗo wimo an kam ko hanma arde hande hanma ardude wahyu Allah wi wama natanazzalu min jippotako kanko jibril wama natanazzalu min jippotako illa bi amri rabbik wona e yamirore joomi ko Allah yamirta min gadda wahyu min jippo lahu ka famine ina wodani Allah ma bayna aydina ko woni jeesa amen a famine amamana fi umuri l akhira ko woni e jeesa amen to Allah enaka ko Allah andi wama khalqana e ko woni caggal amen to aduna wama bayna zalik ko woni hakkude aduna e laaka ko Allah andi famine e minen min gonani hen hay hunde sona yamirore tan wama kana rabbuk laataaki joomi nasiyan ina yejiti Allah wona ina yejiti wona ina accuma ala ma ara famine ma waɗaka rabbuka wama dara wala al akhiratu khayru laka min al-ula fani Allah accanima ala Allah añanima wahyu ma ara famine Allah wi rabbu samawati Allah woni jeyɗo asamanuji jeeɗiɗi wal ardi kanko woni jeyɗeɗe leyɗeɗe jeeɗiɗi wama baynahuma ɗum ɗi hakkude asaman ni weeyo ngo Allah wi fa'budu rew on Allah jeyɗo ɗiɗo asamanuji e leyɗeɗe wastabir muñ ɗi ibadatihi e rewde Allah e tawno dewal Allah muus ma muñña fittama e wawa rewde Allah sa jeeyi tan dabbude yaltude sahaa wenndoo ina salligino e salligino wayi muusde ndiyam ɓuuɓɗa jahaa jama e jahaade turoade tukkiro a faamide ɗum no muusi a faamide e ɗum woni heefere ɓe mbiyanno kamɓe muusi ɓe diine hamko duuno turaade tan tukkiraade yimɓe ne cembo tan ne muñuñu faamide am ñuumo ɗum no muusi a faamide e diine ko ma muña e dewal Allah ina muusi e kono noon so tawi a rewi Allah ha heeɓi haqiqa wima hanke ni dewal Allah ngal natta muusde en a faami ɗum woni Allah wi juuɗo satti wa innaha la kabiratu juuɗo ina satti ene muusi kono illa alal khasina alladina sowona julɓe hulɓe Allah so tawi a wuuli Allah kadi juuɗo ngo hay so darɗi a tampata
haaba Tigi. ɗum wele Naam. ɗum nela sallah sallam kanko so tawi ko juuranno ko nden ha joni ɓernde makko e kuuɓanno ndeno weltoto Tigi. e baani ɗum juuɗe ina muusi ma muñe ɗum noon ko kala dewal Allah Naam. e mi jooɗa tan rewani Allah jooɗa tan suudu maɗa noosa ala ko ɗum welde faami Tigi. e kono ko ma muñe ndewa Allah e ɗum woni faabudu kono wasɗadir muñ ɗi ibadatihi e rewde faami e ɗum ala ibadatihi ɗumo e rewde Allah wala tahzan woto suno e faamide ko wahyu liiɗi arde ko ko hefereɓe jalkitta ko woto suno hen a faamide e rabbu samawati wal ard ila ma'ana musammiyan mislan yastahiqu an yusamma ilahan wahida e Allah ha joni tabɗo asamane leydi on tan hani rewede on woni Allah gonga faamide fa innal musrikuna e san hefereɓe haysoɓe ginni sana muuji ɓe ginniri ɗum inde Allah lam yusammullahu lakum bi zuhurihi ahbane e qala taala wala in sa'altum man khalaqahu yaquluna Allah sa namdima hefere kon takko tabɗo asamane on takko leydi mam mbi ko Allah wa qad warada anna imra'atun debbo goto o jibini ɓiɗɗo makko o indirima Allah o wi ko Allah wiite fa nadara alayhi naaru Allah jippini e ɓiɗɗo he jeygol suɓimi e Allah jaɓata indirede e ɗum woni Allah wi hal ta'lamu lahu mbelaɗa andani Allah samiyan tokat mbela Allah ne jogui tokat Allah ala tokat e hay wiyeteɓe laata uzza manate haysino waɗa inde Allah ceega wona inde Allah zati so neɗɗo wiyama Allah e hay Aziz joni ko Abdoul Aziz koko seekata won tan ko ittani kono so wattama tan inde Allah nde normal tan kay moƴƴani halket ɗum woni mana e Allah wi hal ta'lamu lahu mbelaɗa andani Allah samiyan tokat Allah kañum ala tokat waɗa nanduke Allah wi wa yaqulu omo wiya kanko keefeero jedduɗo ummira wiyama ko Ubay ibnu Khalaf wiyama ko Walid ibnul Mughir faami Ubay ibnu Khalaf ne jeeya samnuɗinnoɓe kanko wonno ha joni khalifa ha joni e Bilal kanko sonno Bilal haade Aboubakir sottudemo wiyama ko Walid ibnul Mughir on koye mawɗo mabɓe jeenam kamɓe heefereɓe on wonnomoɓe mbino a faami lawla nusila hada al qur'an ala rajulin min al qaryatayn azim ahum a faami ko hanno Allah jippini qur'an e Walid ibnul Mughir sabu ko joom jawdi ko joom ɓesgu a faami e ko onne kadi ko a faami onne ko candal e wiyama ko on haalata ɗo wa yaqulu wi hayda ma mittu beela somi maayi la sawfa ukhraju hayya yama mi wurtine ummihine e leydi wa aleykum salam Allah wi wa yaqulu ha joni keɓere o wi wiyama ha joni ko Ubay ibnu Khalaf wa yaqulu l insan neɗɗo ina fayi wiide a ida ma mittu beela so tawi mi maayi mi wonti ha joni ƴiye mi rabbi la sawfa ukhraju hayya yama kadi mi yaltine e leydi hayya mbeɗe wuurti mi yaltine e gaska mbeɗe wuuri Mouhammadou aaɗorini istifham bi mana ko inkari kanko ko jedduɗo kanko keɓere taala taala Allah wi awala yadkuru l insan beela neɗɗo o siftorani beela o miicaki o siftoro faanide o anda anna minen Allah khalaqnahu minen tagnomo min gablu ko adi te waram yabu seya o wonani hay hunde Allah tagdema wonani hay hunde wanma toɓɓere mani waɗa heɗɗere waɗa husere waɗa hen ruhu gara e aduna iye tag wadde ɗum ɗo kay futtude neɗɗo kay woni sattude yuttude neɗɗo faanide mais kanko siftorani o kanko minen tagui ɗum woni mana Allah wi fa rabbika e woodi wi jooni lanahsurannahum mamin ummitinde a faamide kamɓe fof mamin ummitinde ñalawma ha joni darga e ɓe wurta ɓe ñaawe e ɓe nanne ha joni jeygol kamɓe heeferete Allah wi washayaɗin wawo ko waɓru ma'iya ma ashayaɗin lanahsurannahum ma asyaɗin wasyaɗin kamɓe seydineji mabɓe kamɓe sanamuji mabɓe koɓe ndewanno ko mamin gurtiɓe e Allah wi summa la nuhdiranna refti mamin tawnude hawla jahannama jeygol jahannama mamin gadduɓe ɓe daro jeygol jahannama ɓe naatoy du siyan faamide koɓe korfini e faamide e kokki
Allah wi summa la nanzi an reftima min ñettu min kulli shiyatin kala hen fedde min jaltina hen ayyuhum kala e mabɓe ɓurnoɗo salludin ala rahmani Allah utiyan candal e kala hen dendal heefere ɓurnoɗo salludinde on min jaltinamo baŋnge anda bone waɗi ko wayno ha joni Firawon on min cuptomo mbiyam arkan e a faamide e Abou Jahli kadi nangue Namoudouse en e cupte kamɓe Firawon en e ɗum woni Allah wi summala nansi an reftima min ɗoof mamin jittu mamin jaltin min kulli shiyatin kala hen dental minum e heefere ayyuhum ashaddu kala ɓurnoɓe e mabɓe sattude heeferagal ala rahmani Allah utiyan candal on min jaltinamo ngaɗam baŋnge famin on anda boni e o paña waɗe baŋnge e ɗum woni Allah wi summala nahan refti minen alamu mbiɗen nganndi billadina e ɓen ɗum awla biha suliya handuɓe e sumeede handuɓe nannede jeygo ɓen mbiɗen nganndi ɓe nawde jeygo handuɓe e yaafede yaafe Allah wi wo imminkum wonani kala gooto e onon yimɓe illa wariduha wona ko jolowo e jeygol bi mana ko dewowo e pomsirade faamide musliman aw kafiran woni mo juul malla ko keefeto o witto pomsirade wal hasilu annahu ikhtalafa al mufassirun waɗɓe tafsir ɓe ɓe luuri e imminkum illa warida wa qila dukhul wiyama ko soɓe naaɗa e aljanna ɓe newa koye sirade wa qila ko hulul bi mana al mawqif wiyama ko so toɓe ñaawoye wirtoto komo o a faamini ɗum woni ko a faamini hewɓe tuuɓni أن المراد المرور على الصراط ليس كم كم هو على ظهر هذا من السفان e biyama komo way kono sewde way kono silamani Allah no leeboni e yimɓe ɓe ne ndewa hen e fodde golle mumen kala no golle ma moƴƴi ko noon yaajirantama ko noon taccirta tawa tinani e mum fof ene tacca komo fodde golle mum lima fil hadis sabu ko jangga hadis yuraddu nnasu nnar summa yas'uduna anha bi amali famide wa awwaluhum kalal afamide e cogge ɓe naara e kome ɓe jawta ɓe jawtita ko madamu yitere ɓe ndewanon kom no hendu ɓe ndewanon kom no puccuɗo ɓe ndewa hen kom no baɗɗiɗo ɓe ndewa hen kom no jaaruɗo fay yimen afamin ɓe garatamo ndaara yande afamin ɓe garana afamin ina ƴeɓa mbawa yettude ha feewa ina puɗi e ene golle mawni fof neɗɗo fo rewat ɗo faami woni e pomme e Allah wi kana laatima ala rabbika e joomi hatman ko hunde teeŋi mabbiyan hunde ñaawande neɗɗo fo rewat ɗon ɓenna Allah wi summa no najji refti min danna alladina ɓen ittaka wulɓe Allah e rentinoɓe sirku julɓe ɓe min danna ɓe e pomme he e taccu en Allah wi wa nadaru zalimin min gacca toonɓe ɓe hefereɓe fiha e pomme ɗum siyanoɓe korfini faami ɗon ɓe ñaama kamɓe calaa faami e ɗon tami yuɓɓitto e naate Allah wi wo ida tutula so tawi jangga alayhim e hefereɓe faami ayatuna ayaji amen qur'an bayyinatin laaɓ e qala alladina kafaru hefereɓe mbiya alladina amanu ɓe mbiya julɓe ɓe ayyul fariqayn hol hen e pelle ɗiɗi hayrum ɓuri moƴƴude maqaman ñiɓirde beele ko minen julɓe ɓe minen hefereɓe walla konon julɓe ɓe ahsan ɓurɗo moƴƴude nadiyan batir beele ko minen malla ko onon faami ɗum ko hefereɓe mbi qala taala Allah to wi wa kam ahlakna e ɓuri moƴƴude kam ko nelaɗo e sahaba e ɓuri moƴƴude ha joni jonde o ɗaka e ɗum woni jawabu e qala taala Allah wi wa kam ahlakna heewi ko min kal qablahum ko adiɓe min karnine pelle min kalki pelle kewɗe aade en samude en e madian en ɓe fof kalkano Allah wi humno kamɓe ahsanu kamɓe ɓuri moƴƴude asasan kaake e malla hefereɓe mbiyat ko juuɗo wonɓe madinatour mo nawwara ɓe e kamɓe e hefere hol ɓurɗo jogade jawɗi hol ɓurɗo hewde baduuji e yimɓe e faaminde e mbasaru ɗum Allah wi minen min kalkino heew ɗum jogino jawɗele ɓuri on kewde jawɗele wari iyan e ɓuri on yodde e ndaaran ɓuri on maade ɓeyde jooɗ e galleji jooɗi on min kalki Allah
هنا من هو أشد مكانا من هو شر مكانا وأضاف جندا الله تويري كل من كان كلا أون لاتي كل بي يا محمد من كان كلا أون لاتي دلالة مجر كلا قلوا كيف راجع الذي فليمدد له الرحمن ما الله بيدم مدن يبيدقول الله بيدنم الله بيدنم Allah rokkamu jawdi rokkamu besu Allah funtiramo rokkamu cellal gaawa aduna Allah funtiramo jawdi makko besu makko Allah lebtiramo jawdi ne heewa bakkuji ne keewa besu ne heewa wonande ne heewa Allah beynoromo kanko kefeewa ɗum waɗi so jeewi adunaji ɗi en jeewi hefereɓe mbiten ko kamɓe ɓuri rokkede tawno ɗum ko ko aljanna makko ha Allah lebtiraɓe أفهمنا الذي حتى إذا رأوا حاسب جي ما يوعدون كوبي كودنا إليت حاسب يروا مدرنا أي بنجي كوبي كودنا إليت الذي إما العذاب ما الله ليفتيب كلا أدون تنبري بناه وإما الساعة ما الله ليفتيب تدرنا سوى ماي بناني جيمو كم تن الله ركيب هذا جودة وها الله ليفتيب كلا أدون الله جاري كوبي يوم معنا ɗum woni woto juulɗo yi koɓe jogii ko yoode ɗum ala Allah woni tan ko faani Allah wi fa so yalamun oɓe payi anndude kamɓe heefere man huwa on charrum ɓurɗo bonde makanan haa jooni nokku wa ada ko ɓurɗo loode jundan konuuji woni walloɓe mbela ko kamɓe malla ko juulɗo kamɓe nganndu ɗum ñalawma tan a faami konuuji maɓɓe kamɓe heefereɓe ko cheyɗaniiji konuuji juulɗo ko maleykaji faami من الله تويوي ويزيد الله الله إن بيدا الذين بين اهتدوا فيو الله إن بيدا جول ودن فيو إني مناك الله جبنا يما بآيات في بآيات بيدنا بالإيمان الذي والباقيات الصالحات كدهود مؤمن فاهمين والباقيات كونغول كدهود الصالحات مؤمن ما الله قال كدهود مؤمن حتى أبتوب قال سايدا dewal Allah keddoro ngal wonande joomu hayrum ɓuri moƴƴu inda rabbika ɗo joomu sawaban baraji faami ko Allah yoɓata neɗɗo golla golle moƴƴe Allah yoɓa ɗum moƴƴere e baraji ɗum ɓuri moƴƴu e ɗeɗo jawɗele e heefereɓe nokkude e ɗiɗo ɓesguji ene ɗiɗo nemaji faami wa hayrum ɓuri moƴƴude maraddan ha joni duttorgal e faami so tawi a ruttima aɗa tawa ɗum toon ɗum de ɓuri moƴƴude duttorgal e duttorgal ɓeɗo heefereɓe lemminteɓe gal woni mana الذي أفرأيت خبرا الذي أن كافر كفر جدد بآياتنا آية جامع بيامك آسي ابن وايد أفهمي وقال ويني خباب وجود دعوت يمن والله بل في أكيد مالا جودي وولدا لكب فتايدير الأمة الذين وود فتايدير وودتي الله أمي فينيك ما الله ركم جودي فالجنة الذي أعطى على غيب بل وجل تيم يبيرني أولا كافر لو أني بيرني أولا أدني مويد سو ما يوودتنا ما الله ركم جودي الذي أمدج اتخذ عند الرحمن بل وجوه فيما يعلم أحدا آج بل وعاد نريال ما الله ركم فالجنة الذي كلا أي لا يؤتى ذلك ركناه نتون الذي سنكتب بدن فاي ويندود كو حاليكو ما يقول كو حاليكو الذي وانا مدلو من بيدنم من العذاب مراد ليت مدن بيدغول بولو كونغول كندراغا من شوم ليت تجيمو الذي وانا ريسو من نونت ما يقول كو حاليكو جawdi ndi besu o wino rokkeko Allah ronto الذي وياتينا وراي امن من برم من نونت jawdi makko e besu yani dum heddo وياتينا وراي امن ñalawma darga pardon mo tiel la malun wala fami wala jawdi wala besu kanko woni ko jom besu ko jom jawdi wonno kanko asi dum wayi dum wadi wi kadi so yi aljan Allah rokkimo gila e aduna saka e aljan Allah kay sinno jiɗɗi neɗɗo rokkata ɗum jawdi gila e aduna noon ɓe mbi kono Allah rokkani mo jawdi gila e aduna laakata to mbiya heɓata kamɓe ko noon ɓe mbi kamɓe hefereɓe
ko yalla ko ma don ga ma ko balaka fo ko no akila kam kawni yande so tay ga majju tan cikara gal nande ko so tay di ban ma mawna cikara gal nande ko e cikara ko ma Allah ko ko Allah ina yidim tawana wala jini man afami wattakhadhu e dum woni Allah to yowi wattakhadhu be jogi dim kambe hebere min dunillahi gaga Allah be jogi dim san alihatan Allah ya'budunhum wa be lewa san mujidi ko be biya ko Allah yakunu lahum hasana mujidi la tanon izan teddunga bi sana mujidi na tefanal ina danda be lebt Allah wi kala sana mujidi tefara dandanta be lebt Allah wi sa yakfurun meden pay ha joni e sa yakfurun sana mujina pay yeddude bi ibadatihim jawal mak afami fami kala simon dina way kala buri hewde ko madi dum ko makka tan jippi e kala simon wonde kala ko makka jippi e kala yan kala en way wonde madi dum ngani andine simon makka e dum woni Allah wi ma sana muji jeddu biya minen on dewala min ma kanu iyana ya'budun sana muji bi ala minen be dewala min walla min jamilani be jogi Allah wi way kunu sana muji lato alayhi mab jiddan fa'an sana muji nganyal minen dewano minen on dewani be nganyal Allah wi alam tara bela iyana anna minen arsalna shayatin min afami min nili sayyidani alal kafirina e hefere min gurti seyde neji e hefere ta uzzum seyde neji ina girtal fewde e goofi ina jamiral ina cemminal e goofi azzam e cemmingol e seyde neji jamiral ɓe mbaɗ ko boni ɓe mbaɗa Allah wi fala tajal alayhim fala tajal alayhim woto yacco e mabɓe e famille woto yacco an Muhammad sallallahu alaihi wasallam woto yaccine mabɓe lebta woto wiyo min lebtu ala innama na uddu lahum ay ko min keblanit lebta addan ko keblani minen padi ha ñalawma dara min lebta famille e ulkur jamdu e ulkur siftor yawma nahsurul muttaqin ñane min ngurtinta juul min coggaɓe e ila rahmani fewde Allah subhanahu wa ta'ala wafdan e koɓe dental e famille mala wafdan e rakiban kawɓe mbaɗi e julɓe ɓe gimmitine e gabriji mabɓe e ɓe ngaddane pucci malla dabali ɓe mbaɗɗo hen ɓe jaara ha jon ko leydi ñawore ko Allah wi wona sugul mujrimin min cogga hefereɓe e ila jahannam fewde e jeygol jahannam wirdan e jolgol e jaaɓe jolnoye toon coggeɓe naat ɓe ga ko naweteɓe e mbaɗɗanteɓe ɓe ga ko soggeteɓe ina namnoy Allah wi la yamlikuna ɓe jeeyata kamɓe hefereɓe ashafaatu tefore hay goto tefora illa man ittakhadha sona on jogiiɗo inda arrahmani ɗo Allah ahadan aadi e gaadodirnoɗo e Allah ina rewanno Allah wayno waliyaɓe Allah mo seedino wonde defeede ala sowona Allah on wiyanno la hawla wala quwwata illa billahi e ɓen julɓe ɓuɓɓe Allah annabaɓe waliyaɓe e yoga e malikaji ina tefa e wagaalu yahudiyankoɓe ɓen e aajiɓe wonde ha joni malikaji ɓiɓɓe Allah rewɓe ɓe mbi ittakhadha arrahmanu Allah ina jogiti waladan ɓiɓɓe rewɓe wonande malikaji Allah taala lahum Allah o to wi lagad jiitum seyan iddan on gaddi hunde bonde iddan hunde pankal e wiide Allah ne jogui ɓiɗɗo konngol bonngo Allah wi takadu samawat asamanuji ɗi jeeɗiɗi woɗi ɗeɓa yata faɗɗarna lil seekoro min konngol ngol sabu huɓɓinade maggol e mawnude maggol Allah wi wa tanshaqul ardu leydi ndi ne ɗeɓa seekade sabu bonde konngol ngol wata firrul jibal kaaje ɗe ne ɗeɓa camde haddan e camgol e kaaje ɗe perle ɗe ɗeɓa fukkade sabu bonde konngol ngol ɗum noon ko andaw sabu ramɓe noddani irrahmani walande Allah waladan ɓiɗɗo so tawi ramɓe mbi Allah ina jogii ɓiɗɗo ɗeɗo geɗe fof ina ɗeɓa fukkade e maɓɓe kamɓe heɓere Allah taala Allah o towi o wi wa ma yambagi lirrahmani hananani Allah an yattakhida waladan o jogii to ɓiɗɗo e a faami Allah hanani o jogii to ɓiɗɗo in kullu Allah wi dendagal tagoje ɗum bi mana maɓɓe
in kullun denndaangal tagoje man fi samawati denndaangal ko woni asamanuuji jeeɗi wal ardi denndaangal ko woni e leyɗele jeeɗi illa aati rrahman sonaade ngara ɗe tagoje ɗe fof ngara ɗe allah abdan koɗe maccuɗi ka yimɓe ɓe fof ko maccuɗi tagoje ɗe fof ngara koɗe maccitini to allah ɗo koɗe koykini koɗe jankini ɗum woni ñalawma dara e isa e usayru mo ndewanno ɗon kamɓe fof maɓe ngadde koɓe maccuɓe allah koɓe jankinani allah allah wi walagad ahsahu wallahi min tumgi denndaangal ko ɓe golluno wa addahu min limi addan e limore fala yahfa aleyhi hay hunde suulaki allah fo allah ina renndin ina tongi allah wi wa kulluhum denndaangal tagoje aatihi koɗe garoje e allah yawmal qiyamati ñalawma darnga fardan ɓeɗe teeɗi ngara bila maali wala nasiri ala jawdi ala ballowo haɗa ma leet ɗum woni fardama allah wi inna alladina ɓen amanu gonɗinɓe allah wa amilu salihati ɓe golli moƴƴiriji juulɓe hulɓe allah allah wi so yajalu lahum rrahman ma allah waɗanɓe wuddan jilli ima baynum hakkude mabɓe jiɗodira sabu allah ɓe naata aljanna ɓe jiɗodira famini yallah wattede ɓen allah wi fa innama yassarnahu ay komin newniri oɗo qur'an bilisani kay ɗemngal ma arab min jippinima e ɗemngal arab min newnimo e wi tubashira bihi ko ha beltinira qur'an almuttaqina fulɓe allah o tunzira bihi jertinira qur'an ɗoman yimɓe luddan sandallen yimɓe jabba yamma efrede allah wi wa kam heewi a halaknaako min kalfi qablahum ko aji makka naaɓe min qarni e liƴƴi e pelle allah wi haltu hissulahu beele a tinaniɓe malla haltu hissulahu beele a dañaniɓe min ahadine goto beele no woni keddiɓe leƴƴiɗe min kalfi a yiyannata keddiɓe fof min kalfi aw tasma'u lahu malla a nananiɓe rigdan sawtu e leɓɓe ɗe ngannde wonmo nanɗa ala hay goto haala kamɓe fof ɗon damɓe keddi haltu hissu min beele a tinaniɓe e beele a soaniɓe hissu soone beele a tinaniɓe beele a tinaniɓe heddade goto e maɓɓe malla nande goto e maɓɓe ligsan mana sawtal hafi e kamɓe fay goto billahi nde leɓɓe ɗe ngai tan kamɓe goto ko ɗon ɗum woni mana e suratul ɗaha jokkatɓe hayeɗo timmi e an fadilati qur'anil karim ɓuure alqouranil karim moƴƴere wonde heen gila e hettade ɗum haa e janngude ɗum haa e waawde ɗum haa e rewrude ɗum allah hadisaji cuumiɗi e nder heen e allah haali to suratu fadir allah wi inna alladina yatluna kitaba allahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur yuwaffihum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurun shakur allah wi ɓen dursittoɓe deftere allah koɓe duumi e janngude deftere allah jamma e ñalawma koɓe ndewra ɗum allah wa aqamu salata koɓe nimni juul wa anfaqu mimma razaqnahum komin garzikiniɓe koɓe guitta hen ha joni sadak koɓe guitta hen asakal koɓe jaɗa hen julɓe haqqeji mumen sirran wa alaniya e suudde e feññinde allah wi yarjuna tijarata leyɗe ɗe jurti julagu to allah ɗo lanta burangu sondata maɓe daña e jobti to allah subhanahu wa taala jobdi mawdi ɗi ala to haaji mi waffihum ujurahum ma allah humnanɓe ha joni jobdi mabɓe kamɓe janggannoɓe qur'an famide allah wi wa yaziduhum min fadli allah ɓeydana ɓe ɓural mum gaga naniɓe aljan allah ɓeydana ɓe moƴƴiri mum e ɓural mum innahu ghafurun shakur allah ko jafotoɗo allah ko jogowo ɗum woni allah wi hallawna fiha min asabira min zahabi o lu'lu'a allah sinkiraɓe toon jawe e famide allah waɗanaɓe comci harir ɓe ɓorno ɗum e wa qalu alhamdulillahi alladi kamɓe janggannoɓe ɓurani mi jetta allah e alhamdulillah alladi adhaba anna alhasna allah ittuɗo e men sun itte men mette alladi ahallana daral muqamati allah jippiniɗen o galle aljanna fami la yamassuna fiha nasabu la yamassuna fiha lugu en tampata sohla ala enen nden ƴetti allah yo allah wattene ɓen e jaa rajulun ila nabii sallllahu alayhi wa sallam gorko goto arino e nelaɗo qala wi ya rasulallahi yehema nela sallah sallam inni aksaru salata aleyka min de mbiɗa heewi ko juulanmi e ma mbiɗa heewiɗe allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam
فكم أجعل لك من الصلاة نعم نفر جولا مما لا قال ما سيت نعم نلادي كلا كم باودا كلا كم كاجا نعم جبل تيجي قال الروح ويبلا كم نايبا نعم قال ما سيت ويكلا كم جدا جول نعم وإن زدت فهو خير لك ستيا بيدي نايبا نيلام نعم نمقول مقدما تيجي قال النصف ويبدا كم فتشر نعم قال ما سيت ويكلا كم جدا جولتا تيجي وإن زدت فهو خير لك سابيدي فتشر كل مجندم تيجي قال سلسين ويبدا تربي نعم قال ما سيت نلادي كلا كم جدا جولتا يا kono o zitta fo khairun lak sabeedi buri mo jandem qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam faj'al salati kulluha lak o nenno man wat dendangal juulam ko an tan juulanam ko ma tan juulam qala izan takfi hammu ila sallallahu alaihi wasallam nende sohlaaji ma ko ngiwa alla yaaba ma dendangal ko ma فاهمين كان في زمن خلاف سيدنا عمر لون فقال سيدنا عمر غور باس فاهمين واري مكه وكان الله أفامي أم بنو جيكونا وجوجينو جيكوجي بيوان وقال له غرق ويم من دم جيدنا لا صلى الله عليه وسلم بسيران بد جولا مك بد أفامي فلما هذا الرجل وفاة نين ما يدري مك يسوع أفامي فضايق وأفامي يسوع قول وصار من يريد حصل الروم قال جيدهم إني يسوع يقول فلما دخل في غارة الموت يناري هذا كل الماء نادى ونود كم غرقو يا أبا القاسم ونود نلاد وإني أحبك بديما بديما بديبني جول ديما فلما تم كلامه حالك غزان هذه وين ديوري هذه ممتي يسونغ راني وأفامي وكوري وأفامي وماي أشهد الله إله إلا الله سعودين أفامي نعم غريب بيو مبام ملكا جيوني بي على فرم بيو أو أبراك لي أفامي أو فايق الجنة ديركت فأخذه من قبره ووضعه في الجنة ملكا جيوني من قبره نعم الجنة سبقوا جولنا من الله صلى الله عليه وسلم أفامي دون ولي أفامي gorko goto lewinoma e koydol kewɗo juuɗe nela sallah sallam kanko no wi nelaɗo jangganima oɗo aaya inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allah e malaikaji mum fof ina juula e annabi o sallallahu alayhi wa sallam hemon julɓe juula e annabi o kis noon kison an abi hurayra annahu qala sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul أبي هريرة وابن الله صلى الله عليه وسلم من كان يرجو لقاء الله قال جورتي ما هوري ما دار يسأل نياوة فليكرم أهل الله يوتدين كوريجي الله فقيل يا رسول الله هل لله عز وجل هذا نبي من لا بل الله كم يجي كوريج قال نعم في هكذا قيل من هو نبي لا هول بين قيل أهل الله في الدنيا الذين يقرؤون الكتاب وجعلنا بدفتر الله كده بدفتر الله يجيب بدفتر الله بينهم كريجال على من أكرمهم فقد أكرمه الله نلا لي كلا تدين دول تديني الله كلا جيب بيدي الله وعده الجنة مع الرب يوم الجنة ومن أهانه كلام ويلي جنگو بالقرآن يجنگينو بالقرآن كلام عن القرآن فقد أهان الله الله وينم الله نام يوم جيم يا أبا هريرة نلا لي ما يهم أبو هريرة ما عند الله أحد أكرم من هذا القرآن على فول الله دو تدود دوني دو دفتر الله بنجيل القرآن على وإن حامل القرآن نلا لي بنجيل القرآن عند الله أكرم من كل أحد من الأنبياء كم بكل ممكن دندانغال تقول صنع النبات فاهم القرآن وأنا أنس أبرام أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ذات يوم ألا أنبئكم بأفضل أمتي مهارة كل مدد يقول لنا قالوا بلى يا رسول الله بما حالني قالوا الذين يقرؤون القرآن وبين جنب القرآن إذا كان يوم القيامة سترين يلا مدارنا دريم جبريل نض
hemon bor hemon tagore ala man kana yaqra'u qur'an kala jangannoɗo qur'an kala yoɓe yoɓe jimma ɓe nodde yoɓe jaaɓe naaɓe e aljanna sappi ɓe naaɓe e aljanna famide e fa ɗum gondi annabi Dawud alayhi salam fa yaqulu llahu iqra'u warfa'u aswatakum e annabi Dawud wiyaɓe e malla malaikaji wiyaɓe jangge daale dow famton sawtuji mon e ɓe janga wona mabɓe ko janga wadde ko Allah lungui ɗum ko Allah wawni ɗum ɓe mbiya yoɓe naaɗa aljanna e ɓe ñawaka ɓe kasbaka yo Allah wattu ene ɓen e heɗade alqur'an e janngude alqur'an moƴƴere heewde nani hen may ngaro yeeso kala harfu goto mo jannguɗa aɗa jogui hen baraji sappo aɗa moɓɓene hen bakruji sappo aɗa ɓamtane hen daraduji sappo ɗum noon an jannguɗo o e an keɗiɗo o fof foti e moƴƴede woni wiɓe lewru koore ko so ari ina double harfu goto mo wona baraji temɗe ɗum noon ganden janggude nde deftere Allah jeeya ko e defal Allah mawgal tinnoɗen hen tinnoɗen kadi heɗade nde ko baraji mawɗi e moƴƴere mawde woni hen eɗen ñaago Allah yo Allah jaɓanen nde hande en gari ha e balɗe sappo e jeeɗiɗi korka ko hande ko ñalawma weltare wonande l'islam ko ñalawma parnoɓo ko hande wonno wolde badiri hawrunoko e sappo e jeeɗiɗi lewru korka e Abou Jahali en Walid ibnul Mughira en kamɓe hefere mawɓe Makka ɓe jalti Makka oɓe gondi e gueloji mabɓe oɓe gondi haadene jawɗele mabɓe oɓe gandi yaade Madinatul Munawwar ala fof koɓe paanditi sowona ittoyde diine e addaniɓe yaade noon ko Abou Soufiane ina yaano jiggore mataw e nder jiggore he nela sallah sallam Allah haalni ɗum wonde Abou Soufiane nana jogui jawɗele ina faari makko o yawi julɓe ɓe yo japal yo Abou Soufiane id wa'adakumullahu ihda ta'ifatayn Allah wi goreɗe ɗe fof mi fodani on ɗum jalte kaɓoyɗe nden nelaɗo winni tan ɓe belti ɓe cikkanno ko yaade nanngo e jawɗele ɗum nawata e yeehi ha ɓooyi maraw julɓe tini wonde Abou Soufiane daɗi e hewɓe mbi so gandina en jeyata famide e Abou Jahali e hefere makko kamɓe ne ɓe mbiya aha mo balloyan ɗon o daɗi Abou Soufiane waɗe mabɓe nelaɗo wiɓe aha min mi daɗi duttoɗe koore makko Abou Jahali yimɓe mum mbi ala ɗo e jara jottoɗen badiri jaren zangar piyen bawɗi ngamen jehen ha joni ha Madinatul Munawwar kaɓene mabɓe koolen haɗa kuulen eyyi ɗum wonno ko sappo e jeeɗiɗi korka Allah wayniɓe capanɗe jeeɗiɗi e mabɓe mbara e capanɗe jeeɗiɗi mabɓe daha diine fooli darde eyyi ɗum hannde ko ñalawma badiri ko ñalawma bertol ko ñalawma kadi mawɗo ko ñalawma jabirel duwaw en ñaagui Allah yo Allah jaɓanen golle men yaafo en dennagal perguitte men yo Allah junnanen gurdam ceerno ɓeydnamo cellal e sembe e hattan yo ɓooye ardade en Allah junnanen gurdam jinnaɓe men Allah ɓeydanen moƴƴere ɓeydanen barke e en ñaagui ɗum Allah sadaka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yo Allah yo moƴƴere yo Allah windi baraji yo Allah ɓeydu gandal ngal ɓeydane en fahmu o yo barke rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yo Allah nafir en ɗum en yo Allah nafir en ɗum yo Allah nafir en ɗum yo Allah semminir en ɗum yo Allah wuutinir ɗum ɓerde meɗen ɗe yo barke alqur'ana o yo Allah nannu en alqur'ana o famina en faamu alqur'ana o to barke rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wara noon kadi ɓesguji men ɗi wara noon dendagal julɓe fof sabu barke lewru ndu bi jaahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin tinnoɗen e deftere tinnoɗen e deftere kala mo neɗɗo waɗi heen waɗani ko howi ɗum tinnoɗen e lewru ko heddi e lewru ko jiirude ko Allah ko noon ko Allah jiiɗa e ko aduna ko waɗano ɗo joni so tawi koko aduna ko waɗano ɗo joni en keccata ɗo e leegal he nde wonno noon koko Allah ko joom haajuji faade Allah yiɗɓe Allah yiɗɓe dañde Allah ɓeende e so darnade ɗum
yo Allah rokkunon enen fof mbawen ɗum darnade bijali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tinnoɗen e waktuji ɗi tinnoɗen e nafilaji ɗi tinnoɗen e alqur'ana o tinnoɗen kadi e tuubande Allah e yinde astagfirullah tinnoɗen e wottodinde Allah la ilaha illallah tinnoɗen e subhinde e wi subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah allahu akbar ɗum ɗo ko e nde Allah ɓe ngannduɗa sa rewri ɗum Allah huttetake Allah koko jaɓata ɗum irtuɗon e lengu kon musten jewte meɗen ɗe musten jewte meɗen ɗe hucciten faade Allah wallanen Allah darten dañde Allah yo Allah wallu en yo Allah wallu en yo Allah wallu en ko suuɗi e ko feewi kala ko moƴƴuno e meɗen yo Allah sembini yo Allah ɓeydu kala ko wonno hen tatande e meɗen yo Allah yaafo en yo Allah heɓɓito ko suuɗi e ko feewi sabu barke annabi sallallahu alaihi wasallam Allah jarama en jarama alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum wa rahmatullahi sabundu ko lewro yurmede tagana donate aljana wallahi ko lewro yurmede